أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على رسول الكريم سيد الأولين والآخرين، أما بعد، إن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله. دندل آل سنة والجماعة، إن سنغال غد الجهد. En salmi Abdou Mamar Sow o do ngal do dendal kal gondo jimaani magal ala o ala mor ala chukulil ala nado jun ala boy en salmi ni kal gondo ngal do dendal e haymo ala e magal en tant que nanga defta lay sunna anib ila yawmit tanat yo lawal en jam'arna ilaha sagal dum min duti on duwa on doni be ngana da hore yani neen amen sanki do hono nen takku yalla windu baraj kala duido hen e kadam heba en duwa hen kadi yalla windan dum baraj nimal amal binniya gol wondu ko anniya wal hal en jarni mo ngana da hore ma kala gondo e dendal he en duti be duwa yalla jabu duwa يا رب العالمين شغل دوم ادن غن ياو سرويتين تفاسير القران غن دا ان هيو دن دوم كلا يونتر استاذ ميدن سيد سبي اون الله تعالى جل ثانه ادن غن ياو سرويتين جنيج والحال ويليبه سيد نيج en badina hen hunde seeda en jawraani Allah yewtere ɓe nunɗo wonde gonɗen koye famdude windere nde holko woni différent entre basal e kiite mbiɗen gandanɗa hoore ma kiite ko basal kono basa wona kiite en kewli programme uji tati ene wayno kala kedruɗo haqqille yamma worko ƴetten inchallahu taala ha hande continue ngoy programme ko fewte on alhaal inshallah hande pewno ngoy programme yitere ko yete yitere on l'islam yiri yitere on fudan ko pamiri sa wiyam jom yitere inshallah tun faden hande inshallah enen alu sunu wal jama ngandel Allah no ken école mawdo no fi école kadi gonga mo ganduda sinim be foko don tan tugni wallahi probleme el aduna kara fuf raklat sabu odo din l'islam yaw din salam al islam firtu salam kisal wallahi ko din kisal tigi tigi o mo hisse ayiba neddo omo hise felora neddo omo hise kala kon addan neddo wiyede e so neddo jikkini be jikku l'islam hangade certe felore sauf mo yiyata ko gollir dum ko l'islam wini mo onno ngam certa e felde mo wol hal ene wi école mawdo muhammadin sallallahu alaihi wasallam yani ene ñawgal lamɗo yo ɓeyde makko yurmede daiman leylan wonna haaral ko hakkille ɓiɗo leƴƴi gandanɗa hoore ma ceertude ɗemɗe fofo o wiya ko annibi rama annibi joom yurmede wallahi ko gonga yaani sabu so yimɓe gartane deftere Allah e sunna annibi ceerata e tana ɗum gola sakka fi ceerata e tana sabu ara ɓura gandanɗa hoore ma man yasi an zikri fa inna lahu ma'isan dankan
kala goɗɗo ganduɗa hoore ma ɓuranam o rewde ɗum innal hum maisatan dankan o jogui guuro mettuɗo o dankan yaha lakara yani suratu yani ɗaha neɗɗo Allah ne waɗen poftirɗen tigui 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 ko yimɓe cali ɗum yimɓe cali foftere nde yimɓe wiɗen sin aduɗo o fo lamri ko l'islam ko l'islam ta rulde sur terre peloje men pamɗat probléme men famɗat par ce que kala ko ari l'islam jogui hen kono kondira ko yimɓe goppi oɗo diine paye majjireji gueɗe bonɗe joloje ɗe ko ɗum saabi tana ñakke mabɓe saboto kadi janggo hay jeyogue mabɓe sa teskima hay guila aadaji meɗen wurɗen ni l'islam koko riwi ɗum ɗum ɗon koye tanaji jeeya woto cikken aadaji banggue no yimɓe guuri banggue leƴƴi ni wona probléme ko probléme ɓurɗo fof monde probléme aji seulement so neɗɗo anda jaam gaga ɗum sikkan ɗum ɗo kono moƴƴi abadan ko pointirten leƴƴi ko tan probléme ina jibina hen ha fotirno leydi saabu hande ɗum fani dewle meɗen men o wima resata ceɗɗo min gona fasiraɓe tawa haalta ko pulaar no mani min mi resata capat tawata ko pulaar no mani resata cubbal cubbal resata pullo pullo resata toorode naggam e naggam mi resata joola mi resata sereer mi resata jolf gundu yo res gundu elo resa elo ɗum ɗo ɗum jiiɗa eɗen jaggui ɗum tan eɗen kutoro ɗum kono tana ɓurani ɗum par ce que ɗum fani aduna men o ɓuuri hen kadi saabi hay jiidgal men wasi runnude sinno goto fo mo yiiya nene sala wi en ko kala garɗo moɗo mo mela ɗon diine muɗum jikku mum ndesne ɗum ni tan o wi kanko o wi kadi gal laysal fadal baynal arab wal ajam arabeɓe ɓurani ajam ajam ko ɗemgal fo ngal wona arab firti ajam c'est à dire nder mabɓe ko ajam wiyete arabe ɓurani hay goto sof bi taqwallah kulul allah ayi sinno joni ɓe fo jiitima paami ɗum ɗo henne pasiragal ngal ko diine o tan pasiragal tiguiti gardini ɗum mo jiiɗa diine jikku fo ndesa est ce ɓe fo jiidata sen jiidi joni holno guerre civil ardata hakkunde men ɓe mana ko jeeya guerre civil ardata koko banggue leƴƴi e diine la plupart ɓuuri waɗa huɓɓude guerre civil e leydi ko ko daranade leñol mum neɗɗo wi darana haal pulaar en jolfono wi darano ganduɗa hoorema jolfuɓe chereer wi ahan goto fof ne fo leñol mum jaagono wimine ko panni ɗum ɗo joni enen yimɓe fof cika ɗum neɗɗago naam idde hoore mum koye neɗɗagal jeeya naam kono ardinde l'islam o juulɗo fo jeeye hen ɓuuri wonde priorité e wiide mbiɗa heeda e leñol ko kassa minen gooni supérieur sa wi noon ɓen jeeyi koye mumen sa yi hoorem mi yi hoorema ayi mi yi hoorem yi hoorema est ce que eɗen jogori nandirde ede pourtant wiɗen fof en mbiya ashhadu an la ilaha illa muhammadu rasulullah ayi ɗoɗo probléme sen teskitima haade l'islam yajje no fewi awsa khasrak bani awsu e bani khasrak koɓe famille goto to médina ɗo haade andi ɓe arde e mabɓe ɓe gurnan koye haare woko zalika arabe ɓeen kadi wonno goto fiyanno koɓe suudu kaariru komi suudu kaariru ɓe gurno e tana mo ganduɗa hoorema hay goto ɓuuran ɗum bonde haaɓe ganci affaire ote ala no ɓe mbaƴi par ce que ɓe ngal ɗum solution haala ganduɗa hoorema addi oɗo iman billah ɓe ndende sunna ɓe gonti sehila ɓe gonti yani musidɓe ɓiɓɓe yumma ganduɗa hoorema haala wi ganduɗa an fagno ma fil ardi ma allah bayno ɓuluɓe him hay sinna ɗi fo rendini ɗum a nelaɗo pour jeenede awa rendi ɓerɗe mabɓe ho rendi ɓerɗe yimɓe diine l'islam jeena moƴƴi so neɗɗo tefi yidde leñol mum ina waɗɗi kono noon ardin diiniyankoɓe ɓe tawa d' abord gaga leñol maɗa wol haal naam saabu sa wi tan leñol ma ɓolo ɓolo jiɗɗa ina wawi jibina ɓeyne coppito e maɗa ahan leñol ma ɓuuran leñolam ko wolmo himmo jiɗmi haalde ko l'islam wallay koko walli en ko yimɓeɓe goni kokka l'islam o haqqe mum hay ganduɗa hoorema ko himpayiɗo hen ko fewte wootejen gueɗe mbayɗe ni henne réalité yimɓe foti wotande komo ganduɗa hoorema
ina tamina mo jogo leedi ndi diina heba hakke mum neddo heba hakke mum be maana kono wal haal yibbe heew jooni wotiram han ko pour o ko kay ina wayno kadi wobbe caloro o do ko kay na pamirten dum do fonon waddaaki waddi tan ko jeewde o do hebe ganduda hoore ma so laamiima ina way naftude winde yibbe leedi de e keba hakke mabbe droit mabbe premier ni war on gar yaltido ko diine wono diine wadi en do inshallah paamen sanjiden pofa do han tan ko diine do dum bo andu hala ba cer o ma khalasul ma khalasul jinna wal insa illa liyabudun ngande so ji sur terre heddi do ene be leedi di eden parno hen eden nyaam eden jartan ko diine no do so diine o gasi air goto pet o yenti alla mum sa leedi di dum ngare hala ba cer donc neddo ne haani yurnat o do diine waldir diine o waldir leñum kadi sabu allah e diine liñol ma be wetol ko yille ñol ma de ala yille ñol ma e do gonga pousa be diine l'islam wor pous be aada wala wal hal awsa khazraj be do henne be ngi ko bani aslam be do foko be tandral goto koy aslam yi koy wete be ghassan ghassan hein ko tanirabe sabay be do fu ko asli yemen wal hal tanirabe qur'an on ngi arbe be jogi deux tiers ina mabbe asketin to be ret adanan du woni muhammadin sallallahu alaihi wasallam jari bangi adanan arbe be heddi be jari bangi qur'an yani qur'an ko kal fonu sunar nuh alayhi salam sidir gi koy sam bu nu ko de do tajere uni yani wonbe yasrib be ɓe mbiɓe joni awsa khazraj to bangi azal mabɓe koɓe ko yemen ɓe peri kono sabay fusi famille biɗo ghassano won ina wonnoko sabay ɓe pusi toon ɓe telli yasrib ɓe koɗi médina kamɓe jibino à la fin aslam aslam yaltini awsa khazraj koɓe leñol gotol kono goto fof titre o ko woni ko ɓe batti habde haareji molanaɗi moole ñande fof ko waro goji ñande fof ko haareji kono l'islam ari ɓe gandi koɓe neɗɗo goto ɓe gondi welduɓe ko jinno wiɗo o din l'islam alaa ko nela sal jangginani en hande paɗe ko affaire yitere hol yitere famira e fouta e sa yiyama ka joom yitere e holno mbaɗetoɗa e holno jagguirɗa est ce que ko noon walla wonan inchallah mbiɗen ɓeɗo henne awus e khazraj koye guerre civil tan ɓe gonno woko zali makka ne ko noon wuurno ɓe gubba heɓɓiɓe mabɓe rewɓe nde l'islam ari joni ha hande ɗo joni sa woni makka ɓuuri fof dejde welde ko saabi ɗum needi l'islam woko zali en ɗo e sénégal walla afrique o fof nanguɗo e din l'islam eɗen gandi tan ganduɗa hoorema ko l'islam yamiri mbaɗen ko haɗi goppen ɗo toon pawiɗen en gala aada men e nder men wera men gurna gurna moƴƴa mo jiɗɗa fof ndesa jiɗɗo fof resa e ma yimɓe fof jiida gonta neɗɗo goto on saa ɗaminaka guerre sile wadde walla gulle ñol wawi gulɗo walla gulɗo ɓuuri gulɗo neɗɗo yiyata ɗum yaani kadi paamen ganduɗa hoorema andi wiyen oɗo diine soko tawi golle ma leltinima dañjeto allah hunde wona askuma yo tintuma toon o haali kadi kanko andi wi ganduɗa hoorema ana bari kulli sagil o kan sarin ouraysi o ana jeno kulli tagilu kan abdan habasiyan kama il yafra so haji hadis o yaani o wi min wela komi tanum kala kulɗo allah yewe ko andi haayi o wi kala kulɗo allah hayso maccoto iwɗo habas ari hay so hore zabiba tani waɗi morle morle o sa habas andira majjere wol haal o wi komi tanum o wi komi mbiɗo woɗɗi kala kiitaɗo yaani mo jaɓani diine allah haysino ko tedduɗo e nder ɓuraysi naam oɗo gadi abou dial en abalaɓen ɓe ko famille makko pros bangue ƴiƴam kono kanko tigui dari saabu andemo l'islam wona wallire yimɓe ni ene moƴƴiri ni en nafirta yimɓe ɗillo e aduna kadi mayanata aljanna ni o laabi ko ganduɗa hoorema yo neɗɗo toppit l'islam ko ɗum saabi kala e moɗon ganduɗa hoorema garɗo e moɗon paami jikku muɗum e diine mum ndesne ɗum o wiyani kaara o wiyani kaaye ɗum saabi kadi nde o faami oɗo diine o wi adabani rabi o ahsana taadibi kanko andiɓe sallallahu alayhi wasallam wi noon allah nehi kam moƴƴini hoko allah nerima qouran e jamiroje e kaɓe ayi hokkimo sunna heeno faami ko sunna o yalti koye nder qouran he faamu makko yaani allah tottimo ɗiɗi janguinomo ɓuran hokkamo faamu heno yaltinde sunno yaani ayi ko bami aliu nehimo hettantamo joomji ñammintamo yarnatamo kono wono ndi needi ko needi neɗɗo tan aɗa ñammida neɗɗo jiiɗa e needi ɗum mbiɗa ñammida mbiɗa holtina e neede neɗɗo jiiɗa
sa neɗɗo neɗɗo il faut kollamo inter makko domain inter makko après domain eno wuurda wayno wuuri neydi neydi neɗɗo yaani heddi ko ɗon ñamminde tan ñamminde tan ene moƴƴi ha maynam ñamminde kono noon sa ñamminoɗa famnude diine makko a famnu aduna makko way kono ñamminde tan beddoɗamo ni wol haal ɗum saabi ene nde daari Allah laamu ɗo neerimo ni gan oɗo qouran fewni ahsana o wi ganduɗo adaba ni rabbi joomum nehi kam wa ahsana taadibi o moƴƴininiɗam hokki Allah woni o tigui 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 sen jurinoma oɗo l'islam enen neno ko kaala haalte hen ko enen futankoɓe neɗɗo yiiɗi foli ñol ɓuuri naam kono ardin diine ma e maggol wol haal leñol ma yo abboy diine mbiyete Allah ne yurmoɓe ɗo e aduna yaafoɓe laakarawol haal nam joni noon sa ƴeewi eɗen futana guurɗen ni e aadaji gontoɗi no mbayi heewde caru a daari aadaji gonɗe aduna ɗi no mbayi fuuyde bonde eko bonnata kono e heewde ni yimɓe cikko goni koye jaam taw tinani goni koye tana ɗum saabi kala ko ari e l'islam ene foti yurdede ko diine haali yimɓe paata toon ɗum saabi ganduɗa hoto bayan ɓenɗo gonɗen wiide basal wona kiite kono kiite ko basal ete pourtant ko ɓuuri fe hewde yimɓeɓe paamiri kiita tan ko baso kono ƴeweno moƴƴi sen ƴi bañi ɓenɗiɗori joni wona Ouays ibne Amir en Bilal ibne Raba en Sohaybe Rumi en Diodo comji hay ɗumni kono est ce que ɓeɗe mbiya ko hiitaɗe kono ɓe gala jawdi ɓe teskaka e jawdi woka zalika hande ko paaɗen kone ko noon banggue yitere holko andiɓe haali hen enen kala ko andiɓe haali Allah suno jamani waɗi hen d' accord ina jaaɓi ɗum ina reeni ɗum ina toppi ɗum fodde mbawaɗe mumen sen Allah jaaɓino kay jiɗɗe ko yimɓe kadi jiiya ɗum paama ɗum kutoro ɗum wol haal wono ganduɗa hoorema so tawi ɗum faamaka gollira tan caɗele ceerta yimɓe wol haal yitere l'islam ne addi ɗum kono est ce que enen futankoɓe so neɗɗo wiyama ko joom yitere est ce que en jogata kom daarke wonde ko jiiɗa yitere nde wol haal mbiɗengo sukuña wona mbiɗengo sukuña ɗo waɗi en kaala haal yitere ne woodi kono yitere kadi jiiɗa cukuñagal ɗo wono jinɗimi haalde yaani sababu nde ganduɗa hoorema yitere takata neɗɗo wonde sukuña sukuña no mbiɗa ni ko jarowo ƴiƴam est ce que en mbaɗa bayanuji ɓennuɗe ha yoni seeɗa mbiɗen jarowo ƴiƴam wawi yar ƴiƴam sellanta juulɗo saabu neɗɗo ñametake ɗum fof ko wiileɓe gadde meɗen caake men oɗo bone sababude waasde meɗen gumde oɗo l'islam addi ɗum sen gumdo l'islam o yaani l'islam ne ardiɓe ne fewno ɗumen so bilejo haali haala mba tongama fiyama ha waalo ɓoori ɗum bagasel ngudu weddama wiyama somin jiitino umar mbaɗo min kirsuma kan haala nattan yimɓe guura teddugal mumen saabu neɗɗo sa aybinama hankadine teddugal ma iwe bande en wattidarde ka sukuña hayso banden gare cuusa arde ma futuro garta e ma feccere jemma haysa sohli kakila luɓo ɗumen jiitaka aɗa moyto aɗa hersa ɗum ɗo henne est ce que a waraka te wiyama sa wi achhadu an la ilaha illallah ina harmi yimɓe ñamde mamde teddugal ma woni irdu e diine ma e ƴiƴamma e jawdi ma e dow toñjama hen joni noon so futanko paamiri joom yitere ganduɗa hoorema ɓimo ko sukuñaani to ha mbatta arde ɓiɓe bamen walla ɓe ponɗa moolade ko ɓen tigui doganma mbiyata aɗa ara ñamde ɗumen wiyete ganduɗa hoorema bandira ɓurɗa yawrude naggam e naggam est ce que bonta gurdam ma kamɓe ne gurdam ɓe bonnora hen ɓe keɓata hakke ɓe keɓata hakke par ce que Allah wi jokke enɗam sa watti doguede enɗam ma oɗo gandi waji goto miɗore ndemi sallallah alih w sallam wi min noon mbiɗo jokko enɗe mam kono kamɓe eɓe dogami paamen dogde enɗam ma e dow droit mum paame ko hakke yaani o wi ha o wi ko noon ɓe mbattan mbiɗo jokkaɓe koɓe eɓe taƴomi nan so allah wi tawi kalɗa ko gonga aɗa ulla e jeese mabɓe ko wayno malal eɗen mbiyata norgal jeyenge c'est à dire ko jeyengeɓe payi ko jeyengeɓe payi joni noon so hodiram ɗo joni neɗɗo feeñi nokku hene jogui yitere eko way noon o watti hankkadi yimɓe ne kawloma walla tuumama ɗum jogui tan hay sinno ala e makko yimɓe ne kawloma hankkadi bandi ko mbatta dogdemo guila e bandi bandi dogi hol dartoɗo ko waasde famde yitere nde ine joguino safrorte ine jogui l'islam haali hen o natta dogede ayi kono enen ko hankkadine o wona guurɗo gonɗo e nokku makko guurɗo perdu teddugal makko e neɗɗagal makko est ce que ne wi waɗede noon ete kadi ɗum ɗo ko Allah waɗan komo haaji foof firtani jomum weela ko tagore on ji ɗum waɗi mbimen sen gandu l'islam safrir en ni a réalité vraiment en gandal haaqi ko Allah ɗo wi oɗo andi yurmen koko gonga wallahi
nam ko fere bangi tere yani senji ngandada horema nun wal qalam man tawru ngandada allah don halu yani uzbillahi minash shaitan rajim o wil yuslikunaka benibi ngandada horema halku dem an anib ya yusi zuka ituma do bi afsaru gitima be gitirma gitima be wal hal ay wa ayinuna bi afsarihim be daru gitima be kambe yimbe be marduma gitde wal hal bimana yahsuduna e be kasiruma e gonda anibi ko le bugdum iya ko saw tikande won tikkan be tikkan faade maado lawla yuda tulla laka sona andan ka allah e maado hima yahu hadal ma iya ka e ma minhum mabbe anandi be kalkirano mo yani giti mabbe nam o wi hazil ayat ido ayat dalilu annahu ko woni an al ayru isabatuha yali daran yotto neddo wa ta'asiruha batina e mudum habbo gonga bi amrillahi azza wa jalla humra yamra al tadudo modo kama warada yuri bi zalika al hadis yani al muru al murawiyat yani kabra min duru bi butu adi dati yani hadisi limlim kasirun kawdo fi wal hal نعم او ان كارب دبي يا للذين كفروا والنون والقلم قال تعالى صوروي ان كارب دبي نندي او يا كارب دبي الذين كفروا بين يدبي لا يزلقون بابصار كالكرما جيت مبه لما سمعوا الشكر لما سمعوا ذكر ربنا او دو قران جانته ويقولون بما انه هو او دو المجنون كو كان سور القلم ايه yani joy wala chama joygo nam dum do ko nun adi dum senje ngandada hor lama dakala min haysu amru abuhum yani sur yusuf da ayub alayhi salam wayni bibbe mumbe o wir war natre egypte lamal gotal kono fawdi hen non dum nafata on ngandada horema e huddur allah haydara hol wo hulno e mabbe al ayn yitare hum bi iktisar yani arab kinade ya go hulno e mabbe ko be yonta be ko be jom fayda jo to gite nyam debe nam ay adalil min as sunnati an nabawiyyati ala tasir al ayn ko fawde ngandanda horema dalilu ngandanda horema yitrene wodi to bangi hadi say an abi hurayra radhiyallahu anhu qal abi hurayra qalawi rasulullah sallallahu alaihi wasallam nila do wi mo jam kisalo wi al aynu haqu yitra ko gong ko andibi dari wi bi ngala ecole haabur ekol annabi sallallahu alaihi wasallam kango tigi wi dere ko gonga wal hal wana aisha radhiyallahu anha umra yumna aisha wana kadi anna nabiyhi sallallahu alaihi wasallam nalaru wi qal astaizu billahi min al ayni mola ya allah yitere fa innal ayna haqqun yani yitere ko gonga ina jag bismillahi ta'ala dum gumi min aisha winun قال ابن عباس رضي الله عنه قال عمر ابن عباس اوروبي با من الله رسول الله صلى الله عليه وسلم يرجي عباس قال كان قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم العين حق يا ليتر غونغو او كان لو كان سيئن سغلاير نو هوند ادنه سابق القدر ان ادو هدر ميم ده ندو sabaka do hulu aynu yitere ado sono wal hal sida dir balde sono gasa walla kone bonde ne sono wono gaga hoddiru o wi yitere wonanno o iza astuqlistum faghsiluhu yani lawasan de jumu nam o wi ngandanda hor kango annib mbiden ko ekol molonaado moole o jangina yidere ne ina jagga ndew haali dum o wi
ina safaro ina safaro wal hal dar do jomu ha battine mum wo so andama khosade hande men ko o wi yo jomum lotano mo ndari o sa loti yesama e jurma koyde ma fasam lotor towa so wajo yigi mo tan sella ko mejjat ma wono o sella dum do ko joli ngannda hoore ma o wi so nedal wiama yo lotano musidum yo lot ko dum wono hala jiddum hala gilnaani ga est ce que enen do joyni so nedo tina mane jogi on probleme o ran gandi yiterande so andari jom gite baddo probleme so andari gitde on yalta majje way kon toke ni souva way kon gildini yana e mo andari o souva ar kom no gildini tuccito e mo ndara o wol hal ko fosngaaji ni keewi wor won hokkirte dum naati jom tan non so tawi ngandaa hoore ma a lotanaaki dum iwi ene wawi jabde balde mum mem ngandu Allah ba ceriyani kono est ce que enen jeunesse neddo tinama dum ina e mudum wiyama ar loto kaari gite ma jaggi dum wana hare wonta hare wonta parce que be jiral oro jom salat parce que lorna gori de suguñu wana goonga yeddat jeuno ko andi bi yamiris tawi dum hebi neddo an keb dum ya loto jom wara war dum sa salima wari mu jooni ka bardo neddo yaweno moji gonde ko hal islam o hokken kon way hewde ni il faut yibbe ite mo hakkunde mumen ite ngananda hore ma toñe nga hakkunde mumen ba wutrade ko wone mumen ko sabu en do jooni ne do wodi en jogi den gise on daari do yam ande ko de kalda mako hunde wala hein ndar da dum hebi mu korij mo ngare ma bi lo tan yibbe ko tam cheb aha rubi ko sugunyo han hande leji ka bo barandira eta gari taw ko ande wi dum wodi oron gandi no wodi no selli parce yene koy oron gandi bis ngandu na hore ma sahal bun huna yifi hein bietero amir hein wadi mo yidare eta pourta amir o do henne ko nedo jado e badiri nedo jado e badiri o ngam nedo mojo badiri yanki amir afani sahal ko gorko jordo wonno wal hal da do guru cibi mu gorko jontado yani amir darimu yuma sahal mi de wiyan hono ma hande yaran haydar ni kanu anda na haydar tan sahal fukki wone umde sahal fukki wone umde yibe kawa fofu no du wayni nela sallam halana o arawi ala kala mako hun wala ndardo be bimu amir nela do tekkine amir no feewi hala seeda yaani bimu yolu salligo yeso ngoy gidi mako e koyre mako salligi sahal lota hen wici hen o mi dari comme no ala ko bi dum ni dum sabi sallallahu bimu a wiyan no do jidam le ma sha Allah ko wayno ar sadri bi ko yore bi ma sha Allah tar hewan bonni dum jonnor kango petar andan kango amir ayi dum sabi sallallahu bimu kala dum yani baydo non sa libi neddo lotano dum wata wardi dum kono jir wir joni enen futango um yita ma neddo baydo non wal hal wana suro so tawi a witango an a ditana yimbe jirta aha bira ko sugu nyama nyama yim hande wala boron wonta ga dukoj fami fidir wonta cadele potan leed et pourtant dum do ko gonga ko andibi yamiri dum hali dum o ma yandigo anil hawa in huwa illa wa yunyuha nela haata so wona ko woni gonga kango haali dum o wi so tawi dum yene bande hein lotano dum onon ne kadi lotana be hor jaggirema ko sukunya han kadi wonto jido fo ay git de bode ay o bona yes ay han kadi kango habar problem kono amir de lotmi sa halde as hebi on problem e dar sabal ala andam ton wonde hen gasi kono fami kono est ce en ndare societe be non wayni do joni dum do jeyi hala ka ko kaldum na l'islam o ina walle en fen fe kono kutorta ko ballal ngal woni kala ngodo jimdo halde yaani sin joni ben ngando l'islam tan dum do yamir ko kaada tan do ndotana do wol hal hein ko ben fo chafre l'islam meden gonten ngono den nedda gal meden kas mbasen bonnude neddo on en kebata o do tan
wodo tan non joni ne wata ñoke der men ha yeewi kono wonon susa wir joomi yo ar lotanama o wona wuro on wara yibbe fuf on wara yibbe fuf sabu taw joni ko president ko jom famille gisde ko non bay mo ndari fo souvent hein hebo problème hay gorgal susa yaade wi lotanu min o bombata wuro ko o bombal o bombago ha wala borango kadi sa haali koriñ mako pima est ce qu'amene ebe gonga yewé haala men kaano mujj bandiraade jimmi wiide ko yen kuto l'islam o ngopen aadaaji ngopen wiide buri do mi foti do wala ko bi kaari wala ko bi nangam e bo ka bi laakara tan sa jibinaam nako laakara paada gasi hol haala wol haala ka bi laakara tan ne do bi laakara tan so de wel maako non betu maako non ko goddo do fu ko laakara paada no kala ngodda do mi ngirda do kufuni ko teddida do hoore ngodda bi kaari ko bi suruba ko pullu pir ko mi chapata pir ko mi toror pir ko maccudo pir e o pir tan ko gongo pir tan ko Allah gasi hokki dalar jikko moddo timmodo gasi ene fo ken maccu bibbe horbe c'est fini ene fo ken maccu bibbe horbe tuf to bangi Allah wa kullu shay'in ganada hore illa ayatul rahman abdan Allah wini quran surah maryam kala huuni ganada hore arta altago macci kini welma mettuma jonon dum do hen dum kalta dar bandiraben dum moji yaani so drap do joni de do giti joni ini ñoke der meden mo ndari fofu janot mi wiyani yo ko sukuli de enen kala jiba be hore bi ko sukuli kedde no moji so libi neddo hore bi am ko suku nyaw wona ko yidde ro woni wiite ko ayin il faut nganden dum do tayani ko tagba e makko wona kango wela dum o wakari itudi un point or biye ko suguñu on bono inde mako ala o tayay deuxième point do kankari so libine do kanko yo andu wol ko woné mako yo wallu yimbe be ko ro warde yim kono jewé o alhal de so yene yimbe est ce dans ce dum yaani o do huro tan hor wiyete ko suguñu be to ciusa arde bi yo lor ne dum en perde dum do sim kodri ina fewa do fewa ra ko sabi fewa l'islam ra l'islam ra wa ka sulilam raw no mo jodi dum do rek lota ha para yimi kutoro ngurda moen kata ala ala ayiba ala kulul nam dum sabi bi dino ne wallen ko esen jiko wallen ko abadan abadan en jiay nam to bangi yidara pame andibi rewi ndim dum no feewi ko wani non andibi ganuda hore mo yide nango jam ala fu ko halan hafer yidara wol hal o isa duli bas dabba min aadikum goto won yaqtasila so goto modon daari neddo hebi dum yitere hen so dabbe ma andar do an yaqtasila ya lor li ahil muslim musido ma juldo ya nu asabahu bil aini himo yitere dar damuna fayul labbim talbuhu yor nor noddanu mabbe ko dabbirimo ko wa yaqtasil lahu yulorna mo yani o serta e tanamu tottimo o wal hal bismillah ta'ala nam dum do andi bi wini sababu ni fambe yimbe be c'est très très difficile ganuda hore ma ko neddo jabo dum c'est très difficile kadi wobbe ne garbe ko an wadi ni ayi dum do muskil mol nar mole woni do ngando ni dere hein ko huude danse mola nare mole afami o min ngana hore wona kan anir sallahu wi an asma bintu umaysi umra do debbo re darbi allah anha qala rawi o wi ko kan go debbo wonon andi kan go jango ekol annabi sallahu alaihi wasallam fa'ir bintu umaysi ma asma bintu umaysi qala ya rasul allah ehima nila do allah in bani jaafar bibi jaafar be ri yani galle mum on Jafar Sadiq ko mawnum imam ay o may walde wetende muta walal kango zeydi ibn haris e beteedo abu rawaha o wi tusibu humul aynu hebi gitede afa astarqi lahum mere muccoytaabe gite walal hal farmar bint umaysi wal asma bint umaysi nam fadalan nam nelal aha muccoybe kay o wulaw kana sin sabugo dadaagi ani fojo ngade hadi nani o wiso hunde atono ngandana war ma nyaawra ala de sabagar hulu ayru yitar ado dum wal hal yana jum no wan abi zarrin umran abi zarri ifar
غفار رضي الله عنه قال قال وي رسول صلى الله عليه وسلم إن الآيان يثر هت الله بالرجل بإذن الله تعالى إذا هب غرق يعني حتى يسأله خالقا فترد منه يعني تبتوه وفقه نعم والمعنى أن العين خريطة تصيب الرجل هب غرق هرم غرق فتصير فيه watin day mako hatta ha innahu nukango la yas'aru makanan murtafi'an o ngabay nuku toro sum yas'uru fuko min alaha min asr al'aini o fuko umra toyto sababu ni gitede wal hal do abu zarrini mo ganda ne sallallahu khalil ko sehil mudum wal hal o ya ibnu abbas radiyallahu anhu ibn dum do fawu dala haale yitere ha saba be feccere neni wal hal o gor ibn abbas radiyallahu anhuma anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala al ayn yitere ha ungo gong tastanzilu halik yani jipil ne do ganda horema han o fuko ayu tuskiruhu min al jabal ali en fukka ne do toori gona toori ara waddi puccu wala gidi ndar ma pukku do ay leedi wa umara ibn abbas wini wa an jabir radiyallahu anhu qal ona ko nani ka e bangi annabi dal ko jabir ibn abdullah dal wi rasulullah sallallahu alaihi wasallam al ayru yitere turukilu rajul qabra odo wi nani ko dala don haala yitere nana neddo e qabri mum wamde mudum wal ha rewma ha maya pak ubeda jabir wi non nde jabir wi non faami owe wotudkhilul jamal en nana ngelob kadi al qidra e barami jag ngelob ha faawe ha hirse defe nyaame dungu jabir wini annabi wi ngelobo yani annabi sallallahu alaihi wasallam jabir wi yiterene nanga neddo ha naare gaburi wal hal warabo o wini nanga ngelobo ha defe qidra woni barami haba defe ba nyame net min hadith abu nu'aymin yani jabir halim o wi wal mana an al aynu yiter tusibu rajulu fa taqtuluhu fa yamutu yudfanu fil qabr duni halaka andar o wi yidrene nanga gorko hawo mayo ubbe qabr ba du woni ina nana na qabr o wanan rema ta ub irlu ma kam yidrene ala ko warma ubbe da wal hal wa tusibul jamal heba ngeloba kadi fa yusirru ala al mawti banatana mal yani fa yusbabu hirse o yirba ko defe fil qadr fil qidra e barami dum woni halaka mana ko hal hadizo yani ni ardar ngelob baren yiteren dara ngelob ha nata e barmi wal hal barafe ba defe nam o hada en don wan jabir radiyallahu anhu qal kan goro jabir tusu halo ngadi o rom jay jidu andu be windu hadisi hunu ko annabi sallallahu alaihi wasallam yani dara wi kan go jabir dara wi rasulullah ne laado allah sallallahu alaihi wasallam aksaru ku buri hewde kan go ne laado haali may yamutu min ummati bena may lilam ero enen nani barakata illa chagal hodir allah wa qadarihi yani nyawar allah wa qadir hodir makku bil ayni ko yitere c'est à dire hodir allah go chagal kodiroji allah di kala kone wara neddo lejol makko e buru war gaynuru yimbe gisi al hadith bukhari yani tarikh albani nam onji fi jami sahihayn yani intun jawer moy ko annabi wi tigi goldo lejol ko buri wa gaynudu fogu gis jewe eren jion neddo so wuri du chama jeri wi rek mala chama ni jeri tam kar kay de juti bal chama jeri hitane se ko dalal leji bi nuddi arat ne wuur duubi temedi temetet dum ko hen tan jeya ujunere
xon en ci ban jidan kaari kay mala kaari mala ci ban jidi ndum fofo gita la rapporto fecci rahen wol hal ande kam ganna da horema an aisha radhiyallahu anha qala rawi kana allahu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam ya'muru wa yamiru kam aisha yumin aisha radhiyallahu anha an astarqi yumin mochortu min al ayni gaagit yumin molortu git enen modaraal git e meden buri wada adan adan ganna horema mochuru ibrahim khalil a ozu bi kalimata ko do sene han ko la mari ibrahim jangana ya isma'ila ishaq le ula ozu bir binna bir falak telli ne salam nangite dum ni modoro gite fofof nani wana min sarri ma khala en ton min sarri ma khala dina gal takda bonande mum ko do woni a moyani sa jangula ozu bir falak in dandu may gite wal hal subaga tati futuro tati waqtu kedi bada lawol gotul gotul nam ina wallahi gite na fe wal hal ara her sey ganna hore ma sa jangi her ganna hore fasul kitab atal kursi yu yitar jinn heba ram yitar heba ram nan ton nam dum go ha ganden gite no goji aisha yamirteno yobe moccu dum kambe holo bi re bulor moccir dum joni in idigma mula uzu bir binna bil falaga yani nam wan aral bun malik dal waras ka rakas newni oro anas bi him galle makko wol hal rasulullah nalaadu allah sallallahu alaihi wasallam ruqiyati e moccoraade min al ayne gite wal humadi wan namlati nam o wi do gel tati ina mocce nala sallam wi o mo newri yo gel mocce mushirdi don has mushirdi aada c'est dire mucculu aada non yo ala yatoje ala sirku hor ngen kan kan go anu medi wi yimbe hein ngadde mushirdi modon mi hedo mocce mi hedo kala mo tawi do ngadi hein boderi sakko boderi faw cefi ganda na hore ma jawdon jawbe wondidi a fami jawrone boderi sakko boderi ho kirim mabbi ganyam en ko way non o wi wop dum do moyay or ko wari yatto le moyay no sirku moyay kongol bulul tan bulul bulul o wi an mushir donc aise yume yani anas wi o newni yo mocce yitere aw humade won namlat al humade ko fere humade fasir dum kulul la takhib c'est à dire kala ko fida wayen boddi en yare yo mocci fi ma fiha summu kala wadim tawak kaludra il hayyati wayen ganada horema fida de barodi wala aqarbe yare way hima ko jida dum kala ko ne wadi ko ne ngata tan dal duute humade an namlat yani ko wita namlat ko wona namlu wodo namlu ala o fu quruhu yani ubi yakhru fil janib jaltoje bangi goyule ko waynon sadir sen je hadiso o wi humadi wal ayni wal namla wal ayni wal humadi wal namla gena tati anas wi ni la sami yodu mocce se wi neddo yani humadi o firta han humadi firta ko fidande nyanga yel dal barodi en yara en jambal en boudi en ko wayno kala ko toj namla o firta ko ube ube non on ngande uber yal telephone mocce wal hal do rasul sallallahu alaihi wasallam yamiri yodo do get tati yodo mocce parce que ne badi toke wal hal nam o de do mulgo mocce gol non quran woni hoora taw sa wa quran moccoji aada di tawno ala ko bi mami ko ala sirku ala ha jartoje wal hal wal umm salamatu radhiyallahu anhu umru ro gor jahur asabru umru ro debbo yal umm salam yani وان رسول الله صلى الله عليه وسلم لنا وي كان لي جاريه في بيتها وند سوكو دبو غوري سونو كان ام سلام او را في وجهها صفعه كان ام سلام ييسو سوكو دبو او كو واينو توبرني بها نظره وين داراندي اترقولها هوي يعني مشموي ولا موتيام chafre yam yani quran wala mushir dum do joni bangi mana way ko bi en jofor gel koni ani wasa yi tare wala hupere wadere wala ko way non wala ko way non wala hupere old o kam ummu salama yi dum mi waji go debbo ne suudu makko anande be jamira muccu wala kango hor makko mucci dum o wa tarqul ha muccu mo min ummu salama o wi sulhu o sufratu
alamatu mina seyɗani ko maɗa seyɗani joofade neɗɗo walla mema ɗum. Ene mbiya ɗum joforguel wal haal. Wiyama kadi o qiira wiyama darba tun wahidun min hu umorade seyɗani tappande wootere fiya neɗɗo yitere walla mema ɗum. Ɗute sufrata oɗo yaani heewi wadde yitere neɗɗo. Enen yimɓe goni sukaɓe mbiyata ko naatani suud niɓɓuru mbiya joforguel joofsi mama e ko wayi noon. Nam paamen yitere neɗɗo ne jagga yitere jinne ne jagga wal haal ɗum woni muuyande nde wal haal. Nam o wi hen saa kadi a boɓɓotun sawodatu ene waɗi gandanɗa hoore ma waɗa toɓɓere ɓaleere aw sahora walla oolde fii weeje hi ha e yeeso joomum. Ɗum ɗo ko tappande jinne heewi wonde walla ɗum e ko wayno yitere wal haal taw ko darande jinne. Nam o wi an jaabir ɗaala jaabir kadi wiinen ɗaala wi rakasa rasulu sa sallam ne laaɗo yamiri anannde fi rugiyati l hayyati nande lihasbi fi rugiyati l hayyati yaani yo yimɓe gummana walla pellitana muccirde ko muccirde mbaruɗi fiɗi neɗɗo e ko wayi noon yo ɗum muccire wal haal qur'an seɗen mbawi qur'an ɓuuri wonde haqiiqa o sen mbawa ko mbawɗum mucciren e dow sarɗi noon tawa ala ko mbiɗen ko yaani yettoje en kujde en non nam o wi gandanɗa hoorema alhaqiqatu al aynu ko wiyete gonga tigui tigui nasaru ko darande bi istihsanin masrubi hasbin min khabisin ɗaf wal haal mbaɓen darande bonde ne heewi addude ɗum wal haal wayno darde haysi dagal en darande añanagal en e ko way noon ngal ɗo damal ne ko hande naɗede maggal ngal juuti seeɗa won gueɗe kewgal en jottaki toon inchallah ene waɗi keeɓi ojuji meɗen nayyi ni ko wol muhimmo wonno himɓe tan en paami yitere ina jagga bisimillahi taala anabi yamiri en no ɗum safrirte ene foti neɗɗo so tini ɗum e hoore mum walla so yi bandum ina wonde ɗen gueɗe ko weeɓani men hande ko yo andu so salimano kanko waɗi ɗum ko kanko wari neɗɗo o saabu l'islam yamirima so ɗaɓɓirama yo looto yo looto lootonaɓɓene kadi hoto dar ɗum ko sukuje tan mbattamo gaño walla goɗɗum ala yo ndeno tan toppi to moccirɗi kalɗen ɗo joni ɗi holɗum ɓuura usa bir binnas e bir bil falak ɗum ɗo ko moccirɗi yitere molnaɗi moon saabu anabi ina janganno ko ibrahima janganno mbiɗen ko ibrahima janganno yani ismail isaga awdu kalimati tamari kuen hamri ko lambati ko wayi noon nde ɓuula usa bire binnas bire bil falak telli o nangui hen ko anabi sa sallam ko heno wuuri heno rutte joomi ko o moccoro omo rentoro yitere enenne kadi pinɗo foof weɗu galle mum waɗano hoore mum wano yitere yani ko anabi ina jagga wol haal inchallah ko ɗum kebluɗen hande damal ngal gasani min jokkugol inchallahu taala ha yesso seeɗa inchallah kono aluña garowo inchallah ina wawi sellude oɗo won aljuma meɗen cakketi ɗo gandanɗa hoorema ɗo e Dakar ina wawi somel garowo so Allah newni jeen Fouta ene watti toon hajuji seeɗa mbiɗo toɗɗa yahoɓe seeɗa ene wawi nder somen he wawi wonde noon ko peut être kam kono ina wawi wonde he inchallah so woni nder somen he kam inchallah aljuma garoto en gudde inchallah ko ni tan noon ɓere ɗiɗi inchallah bandiraɗe barakallahu fino ajmain yo nande famde hoggan ga hutorade ko haalte rabbal alamin barakallahu fino ajmain paten ɓuura inchallah a'udhu billahi min ashaitani rajim bismillahi rahmani rahim eɗen gonno e suratu ratu en gari no ganduɗa hoorema ay ganduɗa nogas e jeetati ɗon ƴettir inchallah rad ausu billahi min ashaitani rajim bisimillahi rahmani rahim ala allazina ɓen amanu gomɗo allah goto rewate wa amilu salihati ɓe golli golle moƴƴ aɗa andi amanu ɓoro yara
sali haade ko yara kam tan bolo de do ridi fo den ko ardi fo taw golal jabate ko ma njaba allo goto rewate paamen golal jabede jiya hen njaba allo goto rewate watta kay dar sa wadi allah hu ndana wedor golal gal dum gena laabo ser donc dido ridi ser ntaaki golur gongnde allah par ha parang wala golal mojal sa gongni allah golli ko mojjani o jabata nafata mo wolha sa golli ko mojja jabani allah kadi nafara ngum ngan wala dido ridi ser ntaaki sadu golle ma nafuma jango tan gongnde allah goto pet ado gollira sunna an nabi wala kadi ko moy dum sabe kango jenge o elazina ben amulu gongi min goto rewate wa amilu salihati golli golle mojjayi kanko nawdud dum wano dido dido hay goto wa yaade gila naf abadan gootel wa yar gila naf kala jangigila samat ko fawde so mayini o duubalo hum bela woda ni en jaddira bal alamin in sunul jama kul ajmain o duuba woda ni be wal hal usna ma'abin mujidru torde holden al janna to makko na kango tigi wi non o ran gandi kango rutta kongol mar badul qawlu ladayya sura qaf min rutta kongol sa gogni kam dan min got rewta golli ko moje tan aljanna faru man mi fomo bakatuji maaji halaba tak mi ma aljanna nana aljanna o kadi paame wada narango enen no tagiri ko wona leede he khalaqal hum ma fil ardi jami'a o don gandi yibbe jinne taga ko yonde Allah na kono ko taga o heddi ko fo tagira an ko yo neddo hutoro hen ko hutoraade ko ko harmina kay mum wal hal ko materieluji di ganda addira ko enen ha kutoro den nay en bn balen do jangar nagge tan kirsa jakka hay bubu do jara hein janga lella pella gawa liddi ada moñeran a faami ada moñeran lili ada wofi koko do ya moñyo est ce ne don ne don tim sa moñi lidda nyaami firi ha ha rew allah no fodi fo njata allah ko do jida fo ya barke diw mi yeti ciar no kay enen kay vraiment podo nangu fiede ha wala boro yimbe be wol ha yawatan an jun sa wadi dépasse galle ma en tant que kokkaru hein yirutan ado wada dépasse ado maro do fukka ado diwli ado ngandana hore ma mbarudi hein fami ma fono fotir hay gor hutta mi ma merci kala mo bi merci ko god kala mo bi merci sanko god est ce que welma welza ma bibima bima biira baba tan goddo biira man hay baba mem nganda ka bomen ga ko nyaamu do gelma lele shudi ma amma hay karoja pindiru fuf est ce sa wayi ni welma so fami wadi ni welma est ce ka welma wela tama aha Allah ni non yetta liddi wada e maay wada dow lelli wada nay wada bey wada baay wada pooli fofu ko pelle nyaamun kanum nyaamani yaray hay huuda minake dum do so wona dum kam tan goddo dum dan nami pet nan to rewer kam godde dum no fok kaw ko goton dewa o soklani ma haydar a parsa o wi ma kadi sari kam mo hokke burdum aljanna ko wadir dum ni ko ko wadir dum ni ga sona ko mojjor hol ko allah wadir tan hokke yidi fo tan hokdum aljanna hor raison hor raison ko mo yendew ko hokke aljanna hor raison yawe no moyi ko badan den dum kadi gari hore kadi yo dañ dum do windarde fo jabd dum wada taw ala jissito realité wana kono hay dum joni jabi ko seeda o kala ndaw haali jabbe ko seeda wi rewran way hulbinaade yaani te kango mul konti dépasse mako kala jaada ma daña ndiyam a daña to ngad lit a daña ko jidda fo yang na nyaama sa ari do he jawle nan ton poli nan ton même porte quel son jidda pella tout da ngada sa ari jeri ga nayni ngodi balin ngodi beeni ngodi dum kadi ko yimbe ne dum no jira woné lad dum no fo o khala galaw ma bil ardi jabi kango wi no mi tagar woné di ko fuf ayi kango ay huuda dami na ken wa ghazal al janna on kadi ko non al janna no welir ni fo kango wonda ko ton urul ay no wonda ko kosam wonda ko ne fon ko en daga di jey o wi ma ay di jeri no welir ni wadi fo mi tagani mo sare kam ma mi totte ko buri dum kadi adani kay allah ala foti yaani ndare bandiraade yaani e daga dum do ko do hore mo fo yo yimbe maddu dum ko jabi hen ko chatta wonata yaloten chatta rabbul alamin yewelo mujji yani o wi gollu golle mujje de duubalo hum bela worni be hosdu ma abu jur tor yani yaloten rabbul alamin allahu akbar jiyen do way hawnade wal hal
oy kango ala lamdo jalla sana oy ka zalika ay hono ni an mom nelir mami ni arsal na nel mami fi ummati ni leñul dal ko xal yow tu gabli ha ko adingul woni enen sa sa an nelir mami o do peuple ni woni enen min neli noy leji goddi kadi gadi de yimbe annabi nuhu en alayhi salam e wobbe wobbe huudo en yani ene fotino leji fama wona an fuddi wonde annabi sur terre nam o min qabli ha ko adingol ummuni leji li tasallu alayhi an dursib ay babbe gol woni enen allah sin den huudo aw hayna ene baayi me qur'an faadema o homno kam be do yimbe be yaquruna bin jadd bir rahman jom yurme en o yaa ndaw ko haanani e wala daw ko haanani ulwi huwa rabbi ala woni jomam la ilaha illa huwa der rasona kanko ale to wakkal ko mako bakkilimi walehi masabi ko mako tubani dum do hen ko do jippi ko en fo dendi ul huwa rabbi oro alla jomam woni mo dewen nam oro ngandi neddo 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 no way ni wiira ko ni jiji ko no hee fuire sen di ka haala joni ala mel mam ko yimbe fof sen bir mel mam en gondo leñol min ni lino e wadde eta kari sabi nela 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 ala dela yimbe eta ko hor kalkaadi hor newde gan hor newde gandar na ngara pukko taw feewade pie e ganda onela annabi yo ittube o tana be kocci sabbe gari pi annabi yo yewrandu sen yeyi joni isa abu jal hakun ma koy annabi o ron gandi kan gordo ndar o woni koy habbe annabi sallallahu alaihi kono non o tinano habar koy joma ko ndar hono joni al sunnon jama habirteni kambe joni biata de baye jadd de baheje yi chomji jadd kambe alu bida o rofa ɓe jiyanimi kabar koye allah ne laaɗo kamɓene saabu enen joni nodɗen koye yimɓe gar deftere sunna annabi hay goto noddani yo faye yo yimɓe paye mum walla paye baamu walla paye wuro mumen mem ala ko paye allah wi one ko nelaaɗo wi on wol haal alsol jama ko ɗum ɓe noon daro wona abou dial kalten fuure neɗɗo abou dial ene leeriri hoore omoni neɗo wannibi omo andiri hoore sen jeyi ganduɗa hoore ma hayatu sahabaji deftere mbiyeteɗe noon ɗe min taw ɓo ɓoyre bun suubatu oɗon gandi maleede yallah waɗen malaɓe tan bala alamin oɗon gandi ɓoyre bun suuba jaafo ɗon ko sahaba mawɗo kono awwal mo ko wonno ko taƴowo ɓoyre bun suuba jambaro kuɓuri kono awwal mo ko e jahila ko wonno ko taƴowo taƴanoɗo laaƴi omo haala kanko ɓoyre bun suuba kalten ko fuure neɗɗo quoi ene sikkane joƴi oɗon gandi ƴoyre waɗi ko dow qualité ƴoyre farama eto moƴƴi e ƴoyre farama to booni ɗum noon adda ɗum mawni kinaare e haasirdagal e wiide min woni o sa salami min woni o tan walla min woni ɗe joni joni meeɗa sallare gonga saabu ɗum warma yaani ɗum halke abou dial ɗum halke firawna wol haal nam abou dial sen sesi maguro bun suuba e nder tarikh omo haala o wi ñando fuɗɗoto yiide abou nelaɗo kanko maguro bun suuba famuno ko taƴo wowo honno a faami kono wonde sahaba molonaɗo moole hay goto anda ko liggue l'islam hay ñaɗo wonde huuda e biya nde budayli en gari jungude o ƴettugo jaasi to mbi mema ndetoto o jaja jaasi eɓe gandi noon fota e makko kanɓe ɓe duttino juuɗe kanko woni nelaɗo kanko woni gardien nelaɗo yaani wulde huuɓa e biya yaani huuda e biya to annabi wi noon ene waɗa umra haɗaɗo ko mumuro bun suuba tawi tuubi ha jogui ko jaasi so kefere ɓanni jungo tan no jaja jaasi eɓe gandi kanko o yedditako yaani kadi ɓe ndirno juuɗe a faami ƴew abou dial wona taƴowo ko ɓiw wuuro ko joom leñol dewaɗo men kono sababude mawni kinare makko wiide nelaɗo sallah fotani ɓurdi moye wuuro he rondimo he mona jannama wol haal kalten ko an neɗɗo ne ƴoƴa ƴoyre nde fuuyno ɗum mogiru bun suuba ñano yiyata andibi nde omo wondeen abou dial ñano fuɗto yiide andibi ne haala haala nelal ngal keɓeno moƴi te kanko taƴowo on saaha abou dial ko neɗɗo jontaɗo yay ndaruno gewondi hono palam ɗo ko ñim fof ɗum wonata yaani ayi annabi ari abou dial min noddumami koye diine allah yare allah goto goppa ɗi aadaji rewde sanam wona ko foti rewede
Abu Jalim anbi hadaani ma haldi halaji do a bonni hakilaji yimbe a daani babirabe amen hein a fuyni yakka taji dante ara haldami ka hala ara andi borom kerso o ko mo ngir bu suba ne dari ne hedodi be tanna sallam jomneedi runti yi annabi sallam gorom de addi o dalo nelago yidi kam fo be nata din malade kango woni jam bolo woni hen kono kambe mi jiri ko adaj mabbe bune be kaway makko no alzum wono jamaa way joni be bi alzum boni tijani boni dadir maya tanne bona baade ko gong bonani woni ko moji nede be ganda tan del tan allah sunna ne bonno huude ko kambe woni ganda ko be notte se ko wol hal nam joni no ganda wor mugiru bun suubo o hedi ma hal andi ka hala moja abu jal den andi be hitan Abu Jal huccite mumiru bun subu o bi den ko haara ko ko kedeno moy o wi ha Abu Jal bi bid andiri hoore gongo ko lo haala gongo mi ho haala mumiru mi dum lon gongo haala mara muni wey o wi ban ab kambe kede ciptirde kaaba kambe kede haydaru arqam kala ko rende kambe jogi so gerno hubbe kambe kabata ray tendul wuro fo kambe jogi kari ha andi bar yaltay ma bani usay yani ay ne salmin isu usay yani o bani usay tendugal mo fu kambe jogi kam jogi kale suru ka kam jarna ha jobe makka sendu tendugal fu kambe tan jogi minne ko min goy ay o ron gande kay o do de ko ha bano ne laaro ko o ma andiri hoor ne la ko ne laaro sari tan mugir bur subu mi muy jam me la ko non way ko nga haala ko nga me o haala oron gani joni defter secti jande non do fure han e re jogi do joni dandal gotal ina wede dandal men e piran ko sabi alu bidan nata hen yewa kinya tawi ko gonga wala wona nata ben mubi kitan e dara de wala hal aha e sikal jibara al sun wal jama bata ko e mabbe ha ngandan ko alawi gan neddo il faut amil sai haati golla golle moje bela wodan ma sa salari mo maw maw a salari mo umdal buro nimi tawton burnan allah antani yoyeta wal hal nam o abou jall joni ko sikara wani ko holmo way hande to woni fo o mim city wona ka le dur joni ko fer le jow wari mo ko fer le nyol mat o ko be ndada dadi mo tan ko hore makko aro yanta andi be sono malere kanko ko jom gedal o wara dole makko e dine neddo sala wala din wono hala men nane neddo sala yi hore ma yi dine o taw dabor gardina di bande en non dine e wol hal kono ardinde bandum tan boro gaga dino dum jimi wiide ala yo ned ardin dino taw rewne bandum en sa mojere fo ni jidda ngadar jidda darak banden wadbe ngar woni hala kan der kala jidda da bandi do dine jinna pewal mabbe jamma be aduna ila kara wol hal dudu en ala sunu wal jama sirwene wiobe bimi wol hal yen gandu en gala uri o do dine kala darid men ina wara doone mudube jawdi mudube peje mudube gandal mu yo ardin o do dine mo ganda hore ma kawri kisal med aduna ila kara inshallah hakke ba dum ko wol hal nam awi wala an qur'an allah do hal yi sono o do qur'an mo kal do way modon han surat bihi al jibal o so girama kaaje de awala qudrat bihi al ard wala tayrama leydi awala kullima bihi al mauta qur'an wari gone haldine e may fofo waran yewe ka halangol tindino hulbinade yurminade yani oro qur'an mo himbe cali en himbe be calato sariyaji mum allah sinno qur'an telli mo bido so girdum kaaji hay haare wo yel ditta kaaji fodi jahan o wala telli qur'an bido tayirdum leedi o leedi jaban tayan wala bido haldina qur'an o e maabe ne ka bido hala maabe ne jaboro qur'an bido jaboro e be jaboro qur'an on kaalda mabbe qur'an o yi fofo wadan wal hal qur'an ko fo do ftere yeddirta ka ko hala makko jono ko yeddata sagalay sagalay ni holdum neddo jinniwta sagalay ni yoro ko yon didon on gani jennor qur'an do hulbinade allah indiren sagalay e mu yoro ko yon didon neddo jinne wal hal rahman nam o wi dum non haade ko non e mo jabe tan qur'an male don woni hala ka allah a rawi yani
وبلغ لله الامر قال وانا يمر جميعا فوف افلام ياس الذين امنوا مره فيبتاك ولا يونتان الذين امنوا غوندن بي الله الا ان شاء الله صلى الله هاجين لا هذا الناس جميعا كان به ولا يزال سيرتا الذين كفروا هفر كوسيمون هبب بما صنعوا كو غوليكو غاري اتان دوجاند اول تاهولو نجيبو قريبا تباتي من دارهم غليجي مات نعم او كافركم هذا جباني وصافو بدو تانا كادي غورنامو كاريسو ماي هو تانا بوردو بون هاتا كو نون بي غوري يا جار واد الله فضل الله وني دارن كافر فيون تاكو مو ان الله ولا الله قال لا يغلف الميعاد ولون تاكو فضوار ود كافر فيون تاكو جولد ملام ابدا رانغن غن هورما kefero cikren joni jogi kaysa heewi wala ko wayno sa wurde kefero takke mo dum dan anda woni ko to boni ndartan kefero jeno buujo dawaydi en lan doy ulludi en ha docteur mo jeno jaltido jun documentaire yana nan juudum der baba tugal en ko yimbe ran nefni bi tro wurtubi ko hay son jik kalis sa ndari wurni tan wona ngurdam neddo wala dum saabi Allah wi ko e bontan be goni wal hal en mal musiri kuno najasun ni Allah wi sirko be ko najas e be tunwi ndartan be bayini jani pinga keroy ina pinga bamdi tugi e so ne dari ma mangada million ni pinguma ayi ke fero kay wona ne do be Allah no yini gena fe o be kebata jammu abadan o hata non ngori ya ti rawadul fadwar Allah inna Allah wa Allah Allah la ilahul mi ara ulud ta fadwar mako no bir kefer ni ko non jurdo kadi ko non wala gar ko gong astuziu yani jalkitana astuziya jalkitana bi rusul nela ni qabli adina al muhammad c'est-à-dire jalkitane de ko hendan jeya or sunu dum fam laytu munyen ni lelazil kafuru yedube nani kom jalkitto ko munyen be ha ta yontudu warede be mbara ani sumu reft akhasum jagumi be fa kayfa kanu la turi e gab leptam mabbe yani wal hal nam en ba inshallah ba ha ndo inshallah dana fam de بارك الله فيكم اجمعين سلمي عمر موسى كنيو عمر ماسو سلمي غن اور ما جال داون سلمي امام عباس دورسو سلمي ماستريفسو ام بوخر موتارسو سلمي محمد جاي امان الله ده سلمي انا في سلمي غن عباس بابيل تور غن نيجر اي جوم سودو مورم سلمي جال داوود ان ميرامسو سلمي في سلمي محمود كا ابراهيم ابراهيم سامبكا سلمي الحسن كا سلمي اسماعيل سلم سامبكا ماك سلم سامبكومبور اول كارفون فوتري ها غورم اتش سلم غن هارما الونجا بوغيل بيل ايديا سلم في دار جام سلم غن هارما سيد سون غن هارما جولول عمر سو سلم في سلم غن اسماعيل با سلم عثمان با سلم افرا دمبكا سلمان في سلم مامور ان دم بوخار تشامولل دمبسال سامبند سلمان في بوكار يرو بوكار موسى ابو موسى سلم عمر سامبكان في سلم ابا موسى سلمان فين في سلم امر موت ور كوري فات ابو سو سلمان في اي غورم اتشاي سلمان في غن دا هارما ان مسيدو محمد جاي سلمان في بامون غن ليفتي بي وانا كو نيمي يعني سلمان غن هارما فازا كيني سلمان غن اورو غون غن دا هارما فوزان فازا اورو غون غن دا هارما المدي هدو حالمان ف مسيدو غيني ابو اتشا سام نجاي سلمان زكريا جا سلمان في هاي غور اتشاك يمبي بي وانا كو وي غول حال سلمان غن دا هارما سامباجي هور هور فون سامبو غودو سلمان غن دا هارما محمد سوم يعني سامبا سومار سلم موسيبا مان غون محمد جياد علي ووري سلمان في بامون ان بين بي بي وانا جاغي دي هوار دان في يعني سلمان في ا موسيب غون علي ووري سلمان غن هوارما موسيب غون جولول جاو دوم غن هوارما غين كوتريال ال غن هوارما كامرون جاهورون دي ان بين ميت جاغور سيدا سلمى بوبو كاربا ابراهيم با سلمان في سيلي تاكور بارك الله فيكم اجمعين جامنال كلن اندمنا فو غاندا سلمنام
yaani jor saamu nyaaga naamu doom sama rugu soor salman fe sama ngana hore ma saaju si salman naamu baa bon tokar moji sama rugu fajor chugulo ngana naamu baa bali barakallahu fi ajma'in hegor acchaak jamnyal.